video meɗen je hande a tawan goɗɗo ƴona maɗa be numéro, wata numéro maɗa ha privé. Itta kam a yiɗa to ƴoni maɗo a hosa, malla bo ɗon numéro fere je a mari haje a bloki numéro majum, a yiɗa numéro an ƴona maɗa, sai a lara ɓe ƴoni maɗa ɓe privé numéro en privé, a bloki numéro majum no kam, sai a lara ɓe wati numéro maɗa go en privé ƴoni maɗa. Nda numéro majum wari a hosa a décrocha mo a bloki go kankon ƴoni maɗa. A fotai bo a ƴoni tamo. To a fotai bo a wi'a bloki numéro je en privé. Ngam majum mi hollan on lawol jon tokoto. Himɓe to ɓe ɗo an to a debbo to gorko ɗo ƴona be en privé numéro, ko bo to a gorko debbo ɗo ƴona be en privé numéro, a marai bo haje ƴona maɗa, ne waɗata bloka ko en privé majum o fota o ƴona maɗa, kanjum mi yiɗi mi holla on. Mi yiɗi mi holla maɗa ne yata bloka ɗo majum ɗo, ko wati numéro maɗa ha privé numéro o fota o ƴona maɗa. E non ko a bloki mo o hosi o wati numéro majum ha privé o fota o ƴona maɗa. Kai mi ta'ana on ma ta wala numéro goɗɗo samma o ƴonata maɗa. Ta wala numéro goɗɗo samma o ƴonata maɗa, e jaha mi wata non video majum on dara bana ni. Ta jite abonné ha page min je Facebook Fasaha TV, e non ha gal TikTok Fasaha TV, e non YouTube Fasaha TV. Bisalam, mi acci on jam, siwte jam. Ngam toppugo ɗo on to wari a nasta babal ƴownugo ma haɗɗo, babal fere a tawan alama paramétre, babal fere bo a laran to ɓe tagi jallo. Dedei an kam paramétre tan a nastata, sai a nasta ha ton banni, to a nasti sai a wara a tawan paramétre majum ɗo, paramétre babal fere bo a tawan paramétre on tegal ɗo. Sai a nasti paramétre a nasta ha blocket number, a nasti blocket number shikenan. Sai a wara a waɗa block number not in contact. Ɗo ta waɗi bana wigo kala mo wala lamba ngo ha téléphone ma te ko ƴonatama. A wala lamba goɗɗo ba, kala mo wala lamba ngo pat ta waɗi o ƴonatama la. To block ikono hiding number. Dedei ɗo bo ta waɗi ɗo on maksudu nukayere video meɗen ka. En acca je ɗo kam kawon, je toro en acca kanjum. Ɗo ta active je ɗo wala mo foti ko o maski numéro mako waɗi ma en privé, numéro maro ƴoni maɗa salata. Ɗo on maksudu nukayere je video meɗen je ɗo. To ɗo bo en mbiyo ta a wala lamba goɗɗo ha téléphone maɗa ko ƴoni ma salata. Ta yiɗi o ƴona maɗa o yewtida maɗa, wayno mi yiɗi lamba maɗa, ok wodi ala ɓe nda lamba am bo sai a jaɓa lamba mako hosa a sira heɓa to ƴoni maɗa ɗum waɗa. Amma so na non to a wala lamba mako ko ƴoni ma salata ko ɗon je ɗo. Je les ɗo bo komai maski numéro maɗa ngo heɓa ƴona maɗa, numéro maɗa salata. Ɗon kadi inchallah abonné, partage, like, sen ko ta video je yeso. Bisalam, ɗo on ragare video majum mi tammini on dari e bo on nafitorake be magol. Ta jite abonné ha chaîne meɗen je Fasaha TV ban wolwi a fuɗɗam video, e non gal Facebook be gal TikTok pat abonné waɗane video majum like. To ɗum fottani ma partage goɗɗo fere lara kanko ma on nafitorto be video ɗo majum. Bisalam.